kadi naane ƴeew mi noddi nene mbaɗa haalde e makko mbimomi ka garowo samedi mais ƴeew o sikkatno ko hande woni samedi nenam to wonɗo ko keppuɗo omo heppa ko garata mais malheureusement mi hayti yaade ko mi miijima dal mi ƴeewi ko an ɓuri yoddude yaade par ce que an foti duuɓi gummiɗa Afrique yumma an ɓuri yidde yiide nawama jara sukaɓe ɓuri kam min mi yaha par ce que heddran wa fayno toon min mais tu te rends compte mais an mi haalday ma eno mbami tampone ni kadi j'ai coupé déjà les billets hein à la dernière minute aɗa wiya kam ɗo ene kadi mi haaldi enena mbimom ka garowo changé d'avis pourquoi ani sa ari ga yettan yimɓe fuɗaminto koye maɗa ɗo cikkat ɗo haydara gasani ɗo fof nan ɗo joni noon guila ngari mi ha joni ganda nenam haydara mballa kam hay soko 100 € mo nanta nenam Jamila écoute wona mawniraɓe ma ndesmi wona yumma ndesmi wona bamma ndesmi d'accord ko an ndesmi hein mais est ce que t'as la tête sur les épaules toi est ce que aɗa miijo an ko mbaɗen men ma appartement koko yoɓete courant koko yoɓete téléphone koko yoɓete hein jiiɗa kadi mi ɓeyde hen kadi mi tottuma 100 à 200 € aɗa nelda en Afrique kanko ñaaguimo 100 € ou 200 € walla goɗɗum e goɗɗum an ko wonnima hen saka aɗa yaha toon ni aɗa naata e haalullaji walla aɗa mi famanima ko a jaari anne he ha walla mbimami a paari aw min kalanta gaɗo haala mi andino noon abde ko sehil ma ani de somi haalnimama haalaka ma walli an ko mbiyata abde o yo woɗɗo ko an a suusi waddimi ɗum tina to paɗa salma mi yaltat mi yaha hayso mboɗo ma yiya e ladde nde ɓurni mi wona ɗo tina min de mam jan ko metti kam sabu sayi mi timama Afrique mi addimama ɗo henna ala ko jimi sona ya liggo e doole ma o wi kam ɗum hay probléme goto ala hen ala caɗele ene wawi réglede par ce que c'est vrai koye leydi janani gonɗen koye loi ji maɓɓe ɓe jogui mais kamɓe eɓe gandi enen ne ken étranger ji kadi to guuraten to hen eɗen jogui réalité ji men eɗen jogui loi ji men eɓe gandi kadi enen ken julɓe eɗen ndesa ha yimɓe rewɓe tato ha nayyi donc ɗum ne kaɓe aɓe jaɓat en ɗum bon min kaldi wi kanko inchallah mawo yaa hen so Allah jaaɓi omo jogui hen joɗɗo joɗɗo ɗum ene wawi wonde mbawa dañde papier ma daña ko jennoɗa puɗɗa liggade kala ko dañɗa nelda galle mon poftoɗa mi fofto haqqille wona tranquille par ce que mi tanka kayitaji ma daña ɗum tan somi dani mi tanta